kolol sappo e nayi biwol jamma mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam yubbinama to wuro silli koye commune dugge falde gudiri wonno ko ñande sappo e nayi lewru mawludu hilifaɓe nokku o kala kawriti e jamma o jiida e sete gummiɗo to Louga e yamirore ceerno Basirou Tall kono kadi e woɗɓe ummiɓe ha kay haydi e nder leydi Mauritanie jamma o noon rewi lawol sanne mawludu ndu min mbaɗi ɗumen e dow jaam e cellal paasi e dow jaam kadi e cellal mawludu ndu kadi ndu waɗi fayida no feewi waɗa e jamma he ko sira nabi sallllahu alayhi wa sallam eyyi waɗa hen ko qur'ana waɗa hen mana ko waajuji ken nafta julɓe ɗum woni ko waɗa hen almuɓe tinnima hen no feewi ɓe tinnima hen no feewi oɗo jamma kadi ko yamirore ceerno Cheikh rahmatullahi aleyh kanko habruno kam o wi wonde yimo accu ha jamma sappo e nayyi guila nden fuɗɗa ko ɗum ha hande ko jamma sappo e nayyi min mbaɗata mawludu ndu ngal dental foof e hewde doole wuro ngo ina wondi e caɗele limtinɗe ha tengti noon e laabi ɗi eyyi tambini aroɓeɓe tan ko lawol ngol moƴƴani lawol ngol moƴƴani gati rewane ndungu rawane heewi lortoyaɓe ɗo hakkude ɗo e Dugge ɓuri bonde noon ko ɗo e Dugge miɗen ñaagui noon ballal lawol goudron o so ari Dugge miɗen ñaagui ɓe balla min yetto Wuro Silli ha yaha Talbaji min ngala courant miɗen jiiɗi wallede min daña courant dental fof gandani il faut jogo courant jogo ndiyam kono ndiyam minen jogui forage parani taw min ngala courant min ngala lawol aro e mawluduɓe ɓe jiiɗi arde mawludu sindo lawol ngol moƴƴino ɓuranno ɗo ko lawol ngol moƴƴani so lawol ngol moƴƴi dental ngal ene wawi sowade ngal o laabi ɗiɗi min ngala hôpital taw min ngala hay kayit santé min ngala eɓe ñaagui hilifaɓe leydi ndi saabu yidde mum daranade galleji diine ɗi nde wattorto hen ngoɗo wuuro wiyetege Wuro Silli saabu kala hitande seteji ne gummoro bang yo bang gam tawtorede o jamma kono gonka ka ina satti no feewi